ƴeewiyankoɓe Pinal TV. Assalamu alaikum onon public arɓe ɗo ɓe on calminama on juurama on beltanama on mbiyama kadi bisimilla moon kadi émission men couleur weekend mo gowɗen wadde Pinal TV kono hande eɗen mbawi wiide maayo ngo waɗi ndiyam hande émission men couleur weekend ko spécial 31 décembre oɗon gandi chaque fin d'année Pinal TV ne waɗana moon émission spéciale de fin d'année kelene Pinal TV. Voilà, avec comme ambal mawdo be amunte flaka me anga folu bu bela jelenya anga foli be Pinal TV la de baro ni Pinal TV kanu baro e awwe ka émission mi flèche ça o de couleur weekend ye mais bita est spécial 31 décembre émission ni ay tegere fo Pinal TV ay tegere fo wero voilà anga artiste invité principal o be kene kono amena weli ay tegere fo ka jodu ba kele ne ka jodu ba Nyamai. Jide. Ai sama kuma follow. Reu betini benjauta ma, reu betini bechamina ma. Reu be mali honjauta ma, reu be fumbe honjamina ma. Reu betini be imodenne, ballena suru baba. Fulbereu betino denne, gollene suru baba. Reu be mali imodenne, jinginenne suru baba. Reu betini betimina mbasi, reu betini be lady mungela, debotini do timilan tora, debotini do kalle mungelan. Tino den ay hala meden, nyairen ne si meden. Ballena worbe meden, janginena bibe meden. Mi jowdi rewɓe Europe mi yewdi on. Mi jowdi rewɓe Asie mi yewdi on. Mi jowdi rewɓe Amérique mi yewdi on. Mi jowdi rewɓe Afrique mi yewdi on. Mi sammini mi yewdi on. Mi sanni on. Pullo mo halta fulfulde ayinim suɗo ley fulɓe. Pullo mo nanta fulfulde ay majjuɗo ley fulɓe. Pullo mo nyayrata simum ayi bembuɗo ley fulɓe. Pullo mo anda ko woni fulɓe, pullo majjuɗo ley fulɓe. Pullo mo wallata simum he mettuɗo ley fulɓe. Neɗɗo joppuɗo simum ayi looɗo e ley yimɓe. Neɗɗo bayɗo simum ayi koyɗo e ley yimɓe. Pullo ballowo simum ɓiɓɓe fulɓe nyayrima. Pullo daraniɗo gite fulɓe, fulɓe aduna jowtima. Fulɓe kalen fulfulde, fulɓe nyayren simeɗen. Kadija haalan fulfulde, mimmi nyayra mi ɓi pullo. Fulɓe nyayren simen, fulɓe kalen fulfulde. Rewɓe tinni ɓe jowtama, rewɓe tinni ɓe jettama. Rewɓe maali on jowtama, rewɓe fulɓe on cannama. Rewɓe aduna on jowtama, rewɓe fulɓe on jettama. Mi jowdi on, mi sanni on. Kele ne ka jodu ba ay tere fo ka jodu ba aya fo kanya ok joni eɗen garanno duuɗo hasey kida ay tegere fo ka hasey kida kumbe
Dia para do figa semana. Ami emisona. Le 29 décembre. Ami pour la kitty comme ça. Dia mau foronoga. Dia chama de foronoga. Dia chama de foronoga. Mbe mau foronoga hakili nuwani. Ami ala tali. Atamile la dina. Ala kana la badina. Amin. Chama abe nyafeli. Amin. Nani jorani kereka. Akili be jigi maka aise mode. Ani sego aise mode. Ani makoro nama dude. Ani demuru nama dude. Ani maka aise mode. No isumari makoro. Pule brama digo, pule fatugo digo. Pule soa yuri. Pule mali soya. Pule mukaro koso. Ala kiya dama wati ni mikro ni yumo mikro. Baby ala fani ma ko safe. Dai fani ma dondo abagre. Dai fani ma dondo abagre. O mo fobu to te tie na froido. Tie na froi. Tigi froido go sa froido. Abi ala deli. Ebi so ala ka chaya. Agora decoração. Tie fembe doli. Ate ma pali ka sisi orola. Abi doge. Ikara ka kene la bai. Lambe no soro ni kenega. Ala ka soro na kene ni la. Anga sigi herela. Anga wuli herela. Ni filam so we lambe na baja. Parce que filam so ina hakili be na fe. Ni filam so be buka abago. Akelo no ka mo mu mara ayu mara da hakili be. Ala ka ni sigi kena. Ali na bogo do ba. Amina ni jabu. Amina. Ay tegara fa sey ki dokum. Ay tegara fa ku. Assez merci beaucoup. Nous wele ina nanga wele jabi bien vrai que ika programme pour charger l'endo. Quand on bibolo demuli bibolo. Mais koni jina ba wele ni Pinal TV wele bina ay tegara fa ku. Merci beaucoup ala kantonyo ay. Ay tegara fa wayro ku. Lukman ila. Ay attends bana. Kajo ba? Oui. Jamir. Jamir nim. Arsel Basara. Jawane ma. Jantan. Mawdum ni. On a selligay. Mais selli mi de jam. Mi wadi me invité hande awoni invité principal et émission meden 31 décembre. Ari a jabi mam vraiment mi weltim. Mi de jarnoma. Allah jarama a jaram. Kele ne kajatu ba. Kelle gasa. Kelle mi nanay de. Merci. Kajaruba ada way halande min homboni kajaruba to kajaruba jeyan mi woni Khadija Duba mi de gilwa farmake cuki jeami mi chonnajo région holon raison moti jeyda kelene motina ben done kelene koy modon d'accord Khadija Duba jeya ko région de Moti Khadija Duba hono garduda e musique bon ni ka mi wawi wiide mi taw musique galle amen parce que mi tawi abbam omo yima bu hayyuji ka musique makko mo an o walda kanko nulaɗo tan o yimanta sallallahu alaihi wasallam o mi tawi mawnan debbo ɗon a yima ka handen o wala ɗo o roppi musique du ɓooyi omo Espagne Khadija Duba taw musique ɗum addanima ƴettude musique aɗa wawa ƴettude gollal mais tawɗa ko bammane yima ndewɗa hen machallah keleni Khadija Duba no foti album aji jaltinɗa bon album goto gammitta fon kamɓe wonde ɗiɗo ɓo timmani goto mbaɗɗa taw ɗimmone lawol ayo d'accord miɗi mbaɗa duwaw yalla new amina ya rabbi ma poftoɗa seeɗa d'accord ay tagare fo Khadija Duba ko alsa awa fega yele doniya yele nege bawla awa yele sa amina wele bla anga mugiyankoɓe ma mugiyankoɓe hoodere leñol kelenne mugiyankoɓe hoodere leñol eɗen bismoɗo joni mugiyankoɓe hoodere leñol eɓe gara ɓe kolla meɗen no jaljalluɓe mbatte ñande 31 nde kelenne hoodi mugiyankoɓe men buga ci omi siso so fuldana
Interni, ça va? Kouké. Iba. Doni. Chi. Ire bikin no kuma la remme. Bikin no kuma la nere da bala be mata. Aha. Ni na tranche kundu. Nero mega ni ni ngo werel lanti ni na soro ina te nege chugumna. Ni da bala be ripana. Ida bali kana bansa musa ya goreru. Abana re. Ame ton kula. Atikola. Ala. Ni na won fanga ge fe na tranche ina. Abiso. Ame war ni bilawi hodi ngona manyi ni ngabwa ko. Ko to ni mado. No, nero kumbe dara re. Ni amadi hera kunte nero kunyina na bisa wan kele re rugo ma foma. Me to wa fa ne bla poto la no te ke fio. O sa e jod mena no ma kana mara ni re kulo ka jate mineta uben. Biar saya belala. Wa to am jod mena. We are the mayor that back kala ko bisman kelen sila na se na te se na fe ube. Badu sa me kana na dimi ke. Chabong na ne we dimi ke era da be kama. Wa tu son sambika warchima. Madne ne enjo na be kuma la tato. Nga tresorke. La ga senya. Ega ni yere ge mo go ban. En alan ke chi nyu ngom sun me tugulelu ni la ga sa che gore ne go mi ta nya yere. Ne be to kon kuma de fe. Mo mi kadi ere ma be go fe ya. Ai ne dabal banare madina kana nan ja che la re. Eki to tanto. Oh. Mega wa ken wuli sisa. John. Choro ba yake. Eben faho. Allah ba sisa. Me kana hinala re iba wo go be ga bwa kuni. Allô? Ça va? Quoi de passer? Ko passer wa? Ko be jowi? Katiga mana? Allô? Oui, allô? Ça va bien? Ça ne va pas de. Jowi. Comment dit-ça? Tu as rencontré Sira? Mbado asirage. Mais ego jowi de mbaki jowi. Donc, ni ne me wole ka kuma foi fe et na me wole. Bana sa boshan joli. Ayi, ni ko na suku maniu, ni ka labe fo shi make foro. Ko ina busan ka joli. Yere de bala je. Bisala ganyo. Bisaba? He, bisaba joro fo shi te ne ka kola. Bombe wa bi woro chima sansan. Ali pioro ga do ni sera ka kemechi. Ote bashi mba chima san. On be ka konore. Na sere ben wile yame. OK. Mba chima san. Chi madina. Munga musukara ga si maini. Ngolo mnesa. Utoro, e ma me ko madina. No, na segera ko ko bari bari. tere to na kana hinen nare. Mo wara mi kwa kunga chire. Nyamantula. Billahi be plagi urushi de tan kola kana hinen nare. La kiruji ga do ga ko to ne ma doro. Chogoro bani figa nga du papier figa mine de janga Dubai voyage abora o mna dandali. Sondoro, e ko to ne ma doro. Wallahi danga re ben chogoro bani mu bla dem sen ko. Wasi sai jori ga ker wele. Yere kala me me fi ko kun dabla. Cari yere la jafot. Wa bune be ibe wela mulo la so. Ine bi wele ki ga warne chimo. O ka ke jona ko suno trabun nyagale re ube. Awo ne bisaba chima ibe laben kenu ka. Ja bisa de me o ka to ni aber ko sa. Ke bare ke sa alex ni o ube. Ayo ti sai fi ne ga bi kuna ko ni fi ka nga laben do keri. OK faut pas nyano boka. Donc amina nga chata sa. Ni ajigi jasa ko do der ni na kwa. Ola mi so ka ta re pla zota ngono ube. O kelen O kelen no depuis que le ba pe kala ma trabun nga cha 23 30 ni ma bone ne be chat ni bi apoto la wa cha fo ma lo ke nyame nego madina e bon ma chogor ba ga war ne ga dinin la ga sai ni ma e bi kala na fo ko la ga sa sa e mi ma foto go di mun ni le du su kuni bi le du su kunya ne manti bolo ni la ga sa che e be alam ne ga che ga war ne ga din ni ma e ga ni rege mo ko e mi bi fi mi sa ko mi ta nya na bora ne re panta nya ne oh okay. Allô, Madina. Oui, allô? Ça va bien? Oui, ça va. Ne fila ko dala. Encore na mena lissa. C'est bien. Ça va bien? Oui, ça va. Ko di passer ni. Basi te on ibi sigi. Te kana me? Ay te me ko me baga bara do la folo. E du sera ka. Awo mena son sa. C'est bien.
to wa ke to ne ma be fura ke ni kono suina ha me bo tan chila sukura ho limne ibo mi polo me baram seni ke ni to la do me la bengana okay kana be awo ini itai teno bere mengken na fa men dulu okay Sola RP ale veritar de la uve. Jawa to ay mangina boy RP a fin uve ne be tala wa. Ne be kire kono. O to nga ke jona ka uve. Awo bi jo kare kula mena le sanga wa ko insigilo no dala. Foti. Awo. Ibo da re ko mo siga kuna wa ma fuma dare ba wo. Angan tu ni ngaka suno ko kesa. Okay ku pa te age jona. Awo. Lalu mai sigia. Ye? Oh. Eh? Ye. Isba kama sabe dor la dia. Kita lagi ni kala. Ne ni do ube na market ke ube. Okay. Sharp sharp. Awa menyo mata kafe. Chena ni sino ko kujuya. yalo Ina sino wala. eche inana Alise mo wuli. angata Angata wa. Duku jera ni na ko ne beni la wuli sino sino wala ni tape. ya chukoti Na ere ni yoro ke tugala. ina lache sagala ko Duku jera ngabo anu ni tu gore la. Sino gora ere. No sino gora ere. boy santa ke trandia Ande. Ay nene ko bane ni funa le du gore la. banga ke trandia ko sinebra Ish, aman bita yangu kan tampo ere di. ko du jera Awo. jera ma ko fala mo Sino goro. sunin medicine Sino gora ere di. amma ke trandia Ah, tisa ke trandi tantu gala di. rasta banyan Oh, katakan awata. Okay, jama silame on de tumbe on nga fulba o bela jide ala ka shuere ba. Amin arabi. ay tegara po mo gan ko on jara mo beltanam okay amna continue nanga baro ni kajatu ba folo yani artiste wera ga yele kajatu ba ambe continue ni kuma enen continue yewtere men wana d'accord bida ko album goto jaltinda goddo ne e lawol Inshallah. e kajatu ba musique est ce que a hebi hen cadele tampere Jeneba musique jatan tidi a yoppan ɗo ima yoppan golle ma hunde fof ko gonduɗa a wala e guite maɗa miilo no joɗɗinirta musique maɗa a yahan studio a yoɓam walda e caɗele ko jiyata e musique ɓe tampi hen seeɗa a tampi hen tampanɗa ko fanuji ma noon kelene kajatu ba ko tampuɗa fof sa heeɓi fanuji maɗa ɗi jiɗima wala ko kalata tampere ma wonko nafi gonga neɗɗo ko tampanɗa fof aɗa yiɗi tampere ma wonko nafata gonga wallahi min kadi jatu ba tampere an nafi kam par ce que mi heeɓi ɓiɓɓe fulɓe na jiɗi kam mi heeɓi fanuji am ana jiɗi kam ça fait plaisir kelene koye moɗon fanuji kelle gasa he kelle mi nanaɗi d'accord kajatu ba hol projet ji joguiɗa bon projet ji kam miɗi jogui fa yoni wolde deuxiéme album o mi tilaki makko tafon e wonde projet naji goɗɗi inchallah d'accord caggal musique kajatu ba ne waɗa gollal gongal bon musique ni musique musicien ɗum tan mbaɗata oui d'accord kelene kajatu ba kelle kajatu ba ne arane joua deuxiéme morceau makko on woni la paix ay tegere fa kajatu ba ko abna ka deuxiéme morceau joué no e la paix ay tegere fa ko jiji ɗum mana dram Ay
kawrite nafa wala e basi men muñen ko metti en jafoɗen ko heeɓi en kalden kawre yimɓe men nema warda e leydi men ko weluno leydi meɗen no worruno haa ɓe fulɓena koduno jam wartu e leydi men sagiraɓe cawroɗen rafi kawra e leydi men sagi gura e gelle men jam morno e leydi men sagiraɓe cawroɗen rafi kawra e leydi men timmini jawle e ɓiɓɓe men jam morno e leydi men kettine mawɓe men paame sukaɓe men jobben baasi e leydi men certen e torraka paame sukaɓe men keɗoɗen e mawɓe men dunƴen tora e leydi men jobben e baasi men kalden kawriten sen paami e kawata dillere malfe e leydi men nimsoji goni ton sen kaldi en kawritan sen andi e certata jobben malfe e leydi men jonde warda e nokku men gollen ko gasata jobben ko nafata haa ɓe fulɓe nan gonduno en fuu en gotum gollen ko gasata jobben ko nafata haa ɓe fulɓe nan gonduno en fuu en ɓiɓɓe mali leydi meɗen no worruno funnange no welduno jande jam tan woduno allah faabo leydi men ayora ko yurmini leydi meɗen no tampiri haa ɓe fulɓe no timmiri jam wartu e leydi men ayora ko yurmini leydi meɗen no tampiri haa ɓe fulɓe no timmiri jam wartu e leydi men ne kajuru bay tegere fo kajuru ba ko wala amna sigi ka mogi yankoɓe wele tuguni mogi yankoɓe bismillah mon kadi gongol ndon hawni ni kam anda man mo wala so gon ah bon mino mamu wata wonde jamais wata wonde mamu aha de ok mi fami non on no wora on no foto bu cer wata wonde to mamadou ibrahim wawde darnade leñu ok a jaram mamina tuma joni sabe ala problème ide fulito ngi wurata do itam ça fait joni min mamoudou to jodi ko indam bonde halat mais ɓuri kam ide leñol ok bismillah mine man allo allo mamou oui allo alal mino mala mala hajam ne mala mala ano haaj ma mino ala ɗum wona gon pourquoi
an Allah mino vocaloji ko nani mi ada hala yam ko hey e bi an jot an gayna kay nodda kam bi haaju mane am hettomi kay ko min jottuma hettomi kay mi hettaaki wota ardum ok a jarama a waɗi golle ma mala jam ñal a ñalle jam ñalle jam no mbaɗɗa aɗa selli basala jam tan jam won toon ko dugata ɗon tan cena ba min ɗo haaji kam trop ko en so mamoudou jooɗima ina ara wi micro waɗi vocluji heddo wiide ko mino kanko may to ɗum ɗo kanko may gam no ƴiwije fayi walla vocluji tan mettudal no pamarta no jena ba min manda fof hono mbaɗa min ɗo vocluji ko Mamoudou naruɗa walla goɗɗo naruɗa vocluji tan joni yimɓe neldi kam vocluji nan ɗo ene ha wiida gasa a noddi Mamoudou namdira ɗum mi noddani mo a noddani no noddum mbiya yo ar ok même noddumo koto jenam bamɗo ɗo muside musitoro noddumo tan ok allo wi allo Mamoudou Sawa an wiyani wata noddam ko ha jam woni e maɗa ceerno woto noddiram so hande ɓenni a nani aywa e fawade dow hollum o tawi appel o tawi appel ma o yo arani sabi wala e gonga ala muyam noddam noddum no allo Mamoudou duuti allo Dieynaba no mbaɗɗa alhamdulillah aɗa selli ba sofni Allah jam wonema ana wayre sise alhamdulillah jam tan woni wayredde walla woni wayre to gonɗa bomi ɗana galle artawan biram joni joni ha jamnema e ene weeli yo ne weeli kay ok basala ala han kay Dieynaba ba ko pullo ni nodɗami fof mi nototo andi de o basala bisimilla ma ok merci assalamu aleykum waaleykum salam ijam jam ñallira Mamoudou alhamdulillah no mbaɗɗa mawɗum aɗa selli alhamdulillah jam ñal toon Mamoudou hono way eyi ala no way nde won toon jam tan walla mawɗum ni mawɗum mi ari joni taw mi malani duga oyi wonde won vocaluji o heeɗiɗo yeytade yennam waɗa wiye iwijeɗi fayi walla mbimi bo haade makko e haɓadema taw yo nodduma o namdoma ko ɗum woni soko gonga walla ko fenade oyi wonde o noddima mbiɗa arata ala min mi wawata arduno ko addi bon saabu mi nani ko mo vocaluji yimɓe woɓɓe neldi kam ɗo ko wi kam ko vraiment omo ɗoɗoto mo ƴetto kam gay omo haala gay hay komi famata mino idima wiide noon ko mino idima wiide noon ko nammi ko ɗum jinmi ittu téléphone o no furuma kay hettomi ko kalami ko min idimo noddude Mamoudou Argay mande ko waɗi sabu en min so Mamoudou kañum idi kam min noon mi haalanma Dieynaba ko sababu ɗuma addi kam ɗo ko jimmami wiide hettomi e leñol min affaire leñol ɓurani kam e wawde a faami an ko kalta ko mbammi e leñol ko hettomi kay jimmami famminde ko mbammi e leñol ko darga waɗani hen ani mo noon sa inde garta e taw min ata min an ko mbaɗɗa mi waɗi ko mbaɗɗa minen min gudditi gayna men nam école aji min tetti to nayi ha wiida gasata ni wiida ko ɗum ɗon hono ɗon ha wiida a Mamoudou sa darima hande mbiya kam iwije fe an Dieynaba Ba awɗo mala so wi kam ɗum ɗo en ko mbatta ko wona noon so wiyama hitande foof mbeɗa sooda gawri mbeɗa sooda maaro e nebam hay simbalam yejjitani so wiyama on no jooɗo ina ƴetto kam gay mi waɗi ni mi wattini jimmami wiide hettomi hollum ɓurɗa kam e leñol he hettomi kay jimmami wiide Mamoudou ayne garata hen taw minen min gayni joni keɗoɗi a faami minen joni oɗon mbawi heɗade oɗon mbawi heɗade nde garta taw weeti aɗa wawi heɗade mboɗo wawi heɗade Dieynaba Ba aɗa wawi heɗade Mamoudou non mbeɗa hettima par ce que ko sababu ma addi kam ɗo forcé mi hettede onon ko kalɗon ɗo joni ko heɗen e aɗa wawi heɗade mboɗo wawi heɗade ko kalɗon ɗon ko joni foof hay goto mo wiyani goɗɗo ari dari muccitiyama haali ko mi nani tan e vocal no woodi andi ko mbiyami moɗon nderɗe vocaluji téléphone aji ɗiɗo koɗi bonne aduna e hande ko ɗi pewnani hono muɗum ene heewi ana ɗe groupe ma won temdere groupe wona no woodi gasata on groupe ngo gonɗa o Mamoudou ne ɗi groupe aji on ngala ɗin groupe aji no woodi onon foof oɗon e groupe goto groupe aji ɗin ɗon e ɓuuri nogas groupe no woodi woodi jeeɗe wonani woodi no woodi vocaluji ɗi nanɗon ɗi koye groupe aji min ko kaminen woɓɓe neldi moon vocaluji ɗi so kaalen gonga anan minan a yiyani mi yiyani annan a yiyani wiyon ɗon ñanden min mere ɗanna e dow bedda nanmi ko sukaɓe worɓe kadi ene jooɗi ine ñoo kam ne kaala kam fof ko nani o o yoɓɓen fof ko nani o o yoɓ o yoɓani a yii min e hoore fof ko hettomi nani kay jimmami ha haalande heɗomi tan keɗoɗe kam tan onon kalsoto ɗo ko fof ko nani tan mi nani ene hay laaɓi goto mon yiyani an aɗa andi to Mamoudou hoɗi Mamoudou ne andi an to koɗɗa ene woodi so tawi ko gonga woni ɗon
wona heɗade ɓe wiyoɓe mbimi ɓe so tawi an mala waɗima ko boni tawoy mala ha galle mum ande so Mamoudou waɗima ko pourquoi tawoytama galle makko wona ko hono ma ene foti joni min ne jurimi affaire nde ni min komi debbo wonko mbawmi haalde wonko mi wawa gaynude kadi en jottoto jowuro kalne jowuro haala ka o haalano mon gonga Allah o ko woni min kam ko mbawmi wiide goppe mi nani goppe ɗiɗo WhatsApp uji WhatsApp neɗɗo ko wela fof ɗum waɗata e WhatsApp mum kañum joyi WhatsApp mum kañum joyi forfait muɗum jaljalluɓe e wayluɓe natan nder suudu kala ko beela fof jaltiri mbiya ko Mamoudou wi walla ko Mala wi tawa Allah ne andi ete hellanoɓeɓe neldoɗoɓeɓe ko Mamoudou wima ko ɓen neldata ko kalɗa ko neldana kadi Mamoudou kadi ko kalɗa ko ɓen woni aldoɓeɓe ayi hellanoɗon ɓe ɓen kelnanta Mamoudou ayi wiyoɓe ɗe jinganamaɓe so Mamoudou immima kam ɓe jinganta Mamoudou kadi bo foof ko galle goto ɗum pamirta par ce que so goto immi ɓe gimmonoɗo so o immi ɓe gimmono ɗum ɗon gandirta hay goto enen fulɓe hay goto wawa yaade oppo goɗɗo o ndena ɗum bokkaluji ɗi kono jowuro ma taw wonko jogui kañum ma wod ko watti hen mbeɗen yaha taw mo galle taw yemmotoɗo walla muñum noddamo téléphone min kam fofotoyam bisimilla allo Adam waleykum salam aɗa galle haja minne ma e ar jooɗo jooɗo ceerno Adam jarama micro assalamu aleykum wa aleykum assalam waaleykum salam alhamdulillah bisimilla moon bon basala mawɗo bisimilla ƴamta wona ɗon celli mawɗo saɗi wayre Adam ko jam addunomin ɗoyde ɓeɗo tawmi eɓe mbadda koɓe mbaddata ko noon so Allah mi yiyani hen mana mi yiyani kadi kono alde yimɓe ha eɓe ƴattodiri walla eɓe dugde walla eɓe kalde gandanɗa hono ko fotano nadde hakkude mabɓe ɗi gari goto fof haali ko mum ko goto fof wi ko mi nani hay goto wiyani mi yananama komi sikki tan mi nani min kam mi haali ko kalannomi ko heddi ko mbimɓade jowuro nen ɗo min jottoto jowuro haala ka holle jowuro haala hakkude mabɓe joni e ɓeni aɗa wawi haaldude e mabɓe micro ma seydi Mbow a jarama alhamdulillah no mbaɗɗa no sohnaɓe yaw jotti Allah selli machallah garal mon ɗo weeli kam no fewi eyyi kay saabu goto e moon foof eyyi ko golle mum jiiɗimi yiide ko golle mum jiiɗimi nande ko mboɗo yiya won kono haalullaji ɗi keewi hande e leñol ngol ko jaruɗa foof ko Mala Diallo jaruɗa foof Mamoudou Cissé mi ronki tan famde ɗum joni an Mamoudou Diallo holko daraniɗa leñol daraniɗa gonga Diallo Mamoudou Cissé hol darnema an min darnimi ko leñol ngol ko leñol ko foti ko leñol gotol malla ko leƴƴi hodɗi ko leñol gotol leñol fulɓe gotol wiyoɓe mbimi mbimami non jaati anne ko ɗum woni darde ma ɗum woni darde ma sene laaɓi ko ɗum woni darde ma ene laaɓi ko ɗum woni darde ma an Mamoudou on potani habde sabu hande leñol ngol ene sohli haɗɓe neɗɗo dariɗo battowo leñol ngol e dawol sabu an ganda Mamoudou Mala Diallo aɗa jogui yiɗɗo aɗa jogui bandiraɓe aɗa jogui kadi weltortoɓe Mamoudou Cissé anne kadi ko noon aɗa jogui yiɗɗe aɗa jogui weltortoɓe wadde mboɗo yiɗi wiide on kala ko joli jooɗoɗen kalten e hakkillantagal addi caɗele men noon ko waasi kaldigal fusi dente men ko ñimoje caggal neɗɗo sa woni jontaɗo a woni gardiɗo a muñat faade ko leñol ballata onon ɗiɗo hande son ceerti hol leñol moɗowotol ngol paade mbiɗon ko leñol gotol holtongol wattinto wadde ko an e Mamoudou son denti hol nafoore mawde ko nafoore ma ko nafoore Mamoudou hande leñol ngol sohlani hande enen kuccita goto foof ene wiya en jiɗaka wadde enen koye men jiɗodiren nangodiren gonen gotum pullo ko pullo tan leñol ɗemngal gongal ala hen sona biyowo mbimi e mbimami wadde son tawi ko oɗon jiɗodiri aɗa wiya ko leñol ballata Mamoudou Cissé wiya ko leñol wallata wadde haɓo yoɗani hakkude mum wadde onon so tawi on kaaɓi holto leñol ngol fawi
hannoto seeɗa wadde tinnoɗen kala ko mbawɗon nande jooɗoɗe kono worɓe mawɓe hande ni Moussa Sara yo rokkoye sow makko jiiɗe so ɓeɗon jippin konkam sabu jiita ɗo doole keblete ko guila doole no goodi kono so yeehi ha doole maayi doole kebla ko holto ngol leñol dogoro yaade wadde wonɓe caggal mon ɓe weltortoɓe ko on ɓe so on kaɓi holto ngol leñol dogoro waade yoloto wadde soɓe ngari ɓe mbayno mbaɗon ni son denti soɓe ngari ɓe denta so on ceerti soɓe ngari kamɓene ɓe ceerta wadde tinno ɗon gonon gotum enen fof gonen gotum kala ɓi pullo woto diwten ɗum pullo ko pullo tan sabu goto kala ene jogui nafa e leñol ngol wadde tinnoɗen gonen gotum tinnoɗen jaggodiren tinnodiren kadi jiɗodiren e hoddiɓe men sa yiɗi wurde e leydi sabu sa yiɗi rawde Allah a rentoro ko Allah haɗi ko jaɓa ko Allah yamiri ko kadi eɗen mbaajo ɓiɓɓe fulɓe ɓe yoɓe tinno ɓe koɗa ɓe goppa wiide mboɗo rewa e jawdi kalto keccol woni jomum abbo toon sa oppi ko jeyɗa wona goɗɗo ara hefta ko jeyɗa o a heɓata kadi ka jiyako wadde tinnoɗen dangodiren tinnoɗen gonen gotum ɓoftoɗen kadi sariyaji leydi sen jibini ɓiɓɓe men pewna neɓɓe kayitaji ha timma so laamu ari sa holli ɗum kayit ma on wattama e hunde kono an min mboɗo haɓa e Mala Diallo somi rittima a yeehi mi yiyanima somi yi goɗɗo mo ala kayitaji walla soñima mo jogui tan ko kanko mbaɗami wadde ɓiɓɓe fulɓe ɓe yoɓe daro ɓe pewna kayitaji leydi ɗi ɓe ganda koye leydi he ɓe jeeya sa ala kayit a wawa wiide koye leydi jeeyɗa yalla waɗanen hawriten gonen gotum waɗi ko no mbiɗa inchallah min kay vraiment ɓerdam nde nde huɓɓino mais Allah e sababude Dieynaba kañum sababude ma sabu hunde fof ko sababu vraiment nde huɓɓino mais o ñiifi waɗi ko no mbiɗon e min min dardema ko yaafima ala jafornama sabu Allah mi yaafima mi weltima sabu bani adama ko jiiɗa ɗum ko kala gooɓowo ma meeɗ woobde aduna ko seeɗa welani ko ma welne te ko jiiɗa fof koye aduna heɓa ɗo nden noon yo Allah hokku meɗen jokkodir mbaɗen hakkille e leñol jarama yo jisa garowo tawi mbiɗen cayani kelen e mogiyankoɓe ay tegere fof mogiyankoɓe kum oɗo mbaɗa yimire ok mbaɗi sidema micro mono on pari dental ko jurmodiral yo gandal ardo gollire kawral so dental woni calɗi balduɗi mum wona kawral ko heddi ko wona cate timma calal ko ɗum moƴƴinta dental goto foof daro kaaddi bawal tawne yaadi e neɗɗagal kala gollal yo yaadu e pellital ko ɗum sembinta gollal caloɗen luural sabu ɗum ñifat dental sikkeji e nannanti guitten ɗum e dental goto foof yo ñobbu ɓernde mum salo luural kala ko alda e gonga yadata e dental so en kaldi gonga ɓoyen e dental en mbawa ɓamtade gaga to ballodiral ala dental ko ballodiral ko adi foof ko needi e neɗɗagal yo yaadu e jurmodiral kala mona haala e dental yo yaadin hen neɗɗagal konnguɗi mum no gal goppen maw nafata dental ko hawrude e gollal kala ko eɗen golla golliren Allah goppen ñimoje caggal kala ko joli hakkude men mbaɗen ɗum e neɗɗagal jooɓaɗen kaltiten e hakkillantagal addi caɗele men ko wase kaldigal fusi dente men ko ñimoje caggal ɗum ne adda gañodiral walla karmodiral saabu fooɗanade gardigu dental wona ɗum woni ko ɓamtata dental ko yo anduɓe gardu alɗuɓe mballita hoto miskineɓe keet caggal no moƴƴi anduɓe men jurnitogal gontigal ɓuuri hewde e dente men so eɗen cuɓoto ɗen ko joom duuɓal hayso alda e gandal ɗum ko caɗele dental gori ko kam ɓuuri mawnude e gundiyal kono haɗani cofon difterede gotel ha goriyal waali gotal wadde so eɗen cuɓo woto cuɓoɗen joom duuɓal cuɓoɗen joom hakkillantagal beele so ardima o moƴƴina dental hufata dental ko kormodiral kala kaalowo heɗene ha jofno konngol soko belgol walla ko mettugol so gasi satore hakkillantagal addi caɗele men ko wase kaldigal woto cuɓoɗen asko walla cehilagal goto kala ko joom gueɗal na hani hokkede fodde mum e dental wasa hebbinde ayibbaji e nder dental jiiloɗen ko ɓamtata leñol men e peewal min mi wasiyima leñol men dental e gollal jarama seydi Bo Demba kelani mogiyankoɓe machallah o beltanama
Yon juut bal. Ok, on va continuer le programme. On continue le programme. Artiste men goto ari joni o woni Moussa Sare. Eden bismodo joni Moussa Sare. Kelene Moussa Sare amna wele bla Moussa Sare ma itegere fo Moussa Sare. Moussa Sare. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Seydi Ba. Kira yang. Ça va bien? C'est mon âme. Bien. Allez-y. Voilà. Tout va bien. Wallah alhamdulillah. Ayo, anda kata grafi. Hah? Anda kata grafi. Kalau Aku mati koro. Oi. Ibarigano kulgamali musabari kilesemu alai boli. Ola sek boli, masila media sek boli. Aku sona na dona. Aku sona. Awak apa dona? Yalah, usahakan tadi. Hah? Usahakan tadi. Ngawakan tadi. Musafari kirado se kumoli opala na ufunde asibasa ka kumuna wala pakai bis bon jama mana Seydi Ba. Merci. udah mana presida rajima oya se kumoli se kuala inu koli masina ya koli Sama, ada sel. Ada mana? Ala, upaya saya nggak tahu kan nanya teh. Bukan nanya teh.
Money
de mali mondani kaura lappe de mali sebu alai boy sebu alai yokullo jindo mali mo udi belai kazu sababu de yinde de mali oya sebu boy mi yewa makullo jindo mali kelene Moussa noddama ariya notima noddago ngo mi weltima no fewi ko salmindema tan e yettudema gasifa waɗi seydi voilà minen ɗo min beltima no fewi min ɓuuri weltade e ko ganduɗa joni tembo ko yo jikke pullo men dartude kawral e leydi dartude dewral e leydi dartude yalla ɓiɓɓe Mali fuu na laato goto hayɓe gana ɓiɓɓe Mali kala mbiyo mbimi de ƴen fuu coɗodiron ɗum woni e darde moɗon vraiment minen ɗum e belti sannen sannen Dieynaba Ba minen ɓuuri weltade yo Allah faaw amin yo Allah newnu amin a yarabi yo Allah addu kawral hakkude meɗen amin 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 ok sare mi weltima sanne mi hirni ɗo pulo debbo o ɗo Kadidiatou Ba artiste international du monde entier hande en se mbi star Kadidiatou Ba addini o funa andi sabu o pulo debbo kumaniɗo tan fa leñol ngol yaara yesso kelene Kadidiatou Ba ay tegere fo Kadidiatou Ba o ballo tan kelene Kadidiatou Ba Seydi Ba min ɓuuri weltade jonno pulo debbo guiɗam goɗɗo nayi lawol warde on du yo neɗɗo mawɗo sanne sanne jinɗo fulɓe sanne sanne sababu pulago tamadɗo tamo ɗo inchallah bisimilla makko kala jiɗɗo fulɓe miɗin jiɗi ɗum kelene koye moɗon ok minanga partenaire fo munu yende men ni événement ina mi ye bazin dia ode tang bazin flenier soubala aka téléphone numéro 69 36 53 53 ni ya wele doro bazin dia brode dia bebe sura feino mogo mi ya kala ka dia ode mamou style Mariam Diallo aka téléphone numéro 71 50 10 67
ka fara pulo lobo ka pulo lobo be ay tegere fa ko asigle fle ay tegere fa pulo lobo ko no umu sangare afana ya se ko beke pour que ni émission be se ka sira soro jogo na ay tegere fa yere ko aw munu fana na vraiment jara ay tegere fo ok eren bismo do joni Yaya Dramé amna wele bla Yaya Dramé de masa ay tegere fo ka Yaya Dramé kumbe jam hiri on kire jam hono gorɗon saba kodi basi wala e moɗon digo cuɓaɗon ladde oɗon andi digo cuɓaɗon ha digo cuɓaɗo ummu Idrissa Allah seyni par ce que fulɓe ne mbiya cuɓaɗo e suɓato ley nebam tawete cuɓaɗo du e ley yimɓe tawete pour ɓe goni suɓaɓe bisimilla Allah
merci ɓiɓɓe africa kelene ya darame ay tagara fa ya oɗon celli bas kala wala moɗo Dieynaba Ba ya darame oui a yire jaam tar sel eɗen ɗo wayrede alhamdulillah no yimɓe Pinal TV e ɓe celle ɓe calminima surtout filmoɓe maɓe ɓe fof mi jewti ɓe fey goto mi yoppay machallah Pinal TV télé gaddaɗo fa wurtina fina tawa pulaku gonga ko yoga e wiyete culture eyo e kadi jettu ba pullo merci ya e lastar kama ko star ala kama kira kama fana fa master star kelene star o sa kellenemo sa ay tagara fa star ko lastar so debbo noon fu lastar wiyete gorko wiyete star gorko wiye a jay kuma ɗo fo ko ni musoɗo a fo ko la star ni ceere ɗo star way tagara fa star nangal la star ko on beltanama sanne hiiro ngo vraiment min beltima merci beaucoup ya darame duuɗi kewɗi aɗa waɗa miɗen porra hen miɗen beltanima sanne amin ya rabbi e fuutankoɓe e fulɓe fu mbi ko a jokku golle inchallah ene ko jokken golle vraiment fulɓe o ɗo beltana kala garɗo ɗo bisimilla muɗum Pinal TV ana weltani on fof kala on fof jewtama kuuɓal e kiɓɓal ɗiɗɗolo bomo yallatama ugenane kettirelele ko kalami joni aha ummu Idrissa merci yaya ay tagara fo yaku ay tagara fo yaku ay tagara fo yaraku merci kajetu ba ambe continue ni boroy mais anga émission to manja émission men hanti o wadani gasde kajetu ba mi jogi question goto kajetu ba hande Mali e ɓiɓɓe Mali e fulɓe fof hande ne darta jam e deƴere holi message joguiɗa faade ɓiɓɓe fulɓe e ɓiɓɓe Malinaɓe fof bangal kawral hoko mbiyata ko mbiyammi ɓiɓɓe fulɓe wattu yoni kawren ne wattu yoni nangodiren ne wattu wari kawren ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo pullo woni aduna ndu en joni nangodirde jokka wala fof ko en gaɗaka mais wattu yoni fulɓe paama nangodiren go merci Dieynaba merci beaucoup Kadiatou Ba ay wele ok ɗo garten haddude hande émission men couleur weekend spécial 31 décembre onon fof on calminama onon wonɓe ɗo e wonɓe cuuɗi daroɓe fof on calminama on beltanama on jettama kadi eɗen ñaagui Allah kadi yallah hollu en yiide sa garowo yallah hokku en yiide 31 décembre uji kewɗi ha nayi men ha jogoɗen cabbi meɗen donken yaade ok awmunu nana awmunu mbiyani awmunu ɓe so munu ɓe ka fle so anga foli waw belaje ley awmunu yaw sembo aw kono kana laje a jara ñanga foli bawye aw ñuman nana cogomina aw ñuman ka tate donc si sambe duwaw ke 31 décembre ala ka caman yirani ne awla o ba sɔrɔ aw bɛɛ kɔrɔla fo ka bereni da aw bɛɛ ma dɔw ta ye wotoroni ye dɔw ɲɛ bɛ fiyɛ dɔw ɲi bɛ buru olu kɔni bɛ yan ne t'u tɔgɔ fɔ maintenant sisan Kadiatou Ba ka morceau laban mina kala yaya aw bɛɛ ka wuli a ka na an ka dɔn kɛ aw bɛɛ ka wuli ono fo ɲimo de ngaron gamen doga ono fo technicien nga foli baw bɛɛ lajɛlen dɔw kɔni o nana retard la ono fo on calna on beltanama on jura gonga oɗon jeeyi gonga par ce que sowona onon min daretake galle vraiment oɗon beltana yallah hokku en julde baɗɗi e battane moƴƴe gollal ngal yo goppu nayo koto goppiri ñaw ya rabbi yama talla newnano ɗimmo ɗum mbinɗa hen wat duwaw mum waɗata kelle newi ay tawira fanga technicien ko ulu fana ɓe barala tiñerla ni yayamɓe ka yesso mogoɓe ka enfle so alani ulu mais a kañtan kofe mba to fo ay tegere fo bo aw bega yele ok ay hakke to ngamma wa muso nana vraiment tant kun ta yere bulu mais ako hali ni émission bi ban 22h ou 23h abe chimina ba blakana alna benani morso kele ale kana dura kana e pojom ko dro babo vraiment jarani ko kuma kan fla ba bolo ka fo flowye o jogi ko ngudi di faade bi fulbe safi bismillah. Assalamu alaikum jama on kiire jam
hori baasi alay mon wata Allah wat baasi minan ko min ñeeñɓe ko min maabuɓe haɗam fuɗɗude haala mi riwa seyɗane mi itta e jama men o par ce que seyɗane handani jama oɗo debbo pullo mi wiya ɗo auzu billahi mina cheitani rajim bisimillahi arrahmani arrahim ko ɗum mbimi mino ko min hoore miɗe jogino yangue hannde mawnam babiraɓe amen jiidu yumma e baba on ɓiyum humana to makko min giwi bangoni joni mbimi yoɓe koto min mi wawa hodde taw mi aranɗo Dieynaba Ba o halni kam haala émission o dimo bonɗo ene rewe wona haala dimo moƴƴo oɗo Dieynaba hono mum ala Dieynaba e ñogon te ñogoma dadi par ce que bamanaw mbaka émission e suwi flaw ba suwi ni e flamuso teren tandi flamuso min ta tuka nemu ni e flamuso ye yoro yoro ibe nyama kala do ya kofe ma bo be flamuso min bolo gawlo ba bolo jelu ba bolo horo yere ba no fe ambe tugu horo nango non ko ambolo la hera no fe kuma teni horo min keri fe so dimo wine yid matan accu ha boye so dimo yidi matan na fete so dimo yida ni masaye hito mun falete jikuma alda biya min wi mo Seydi Ba makko dimo mo ala ñeñu hay sugunya ɓuri ɗum ni kera horon ye be ni ñama kala ti ko fe ni te ñama ko de be ye subaka de ala e Dieynaba mi kisi horon langolo yama ka Seydi Ba pullo nana ka sababu de la mba fo ka wali ñumando abe yoro fain ko tede mbi fe fembe bo jien kono hayna be kaburu dinge kono ne ma bo de ni be ya no fe ni ala ya yirana ka ba pullo ka Seydi Ba salmina ma jura ma assalamu alaikum. Ok, Safi, merci beaucoup. Aviama Seydi Kida. Ok, DJ Kajiruba. Sokondo evani ke giro ma o machete. Faisoga da kongala tamo metete. Faisoga da wasaina tamo bintete. Pati wala be, pati jokoe, pati arabe, pekarante muta jirama. Benotete, lumpunete, pegairente waide jirama. Ira hai buji duma waram soboya banyema. Allah. Ama be dona, acha kare fawo. Alare jandama, hello. Kati wala kira na, kati duma wadan so play the